ko soynetono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Jam fagile koyne muusi mi yiɗama jiɗmi ko jewdima anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma kono foytudu men jango ko woni laal foko ma juuɗe jiitu jam fagili koye welani sa ummima wuro ma natelade toppita juma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Jafagili koye welani Nimso Nimso Guilli jarabi koye mojani Jamfa oko an mamma hande noon yonti kalden gongo mamma an ko woni mamma ol probléme ma mamma a resi Allah waɗi hakkude mon gasi woppu jamurodeje wona e dewgal mum an noon ko ma ko jonni hasidagal ko mbatta mani gase ko e ko jahata e ko gattata ko fof haydara mi majjani hen jeeyata ko bande jeeyata ko capable ma tawon ɗum baade ana anda jam mi holluma mo yida jam no watte ha an cukalel nene dewgal mum no jogidande sa joginoma no podda jogorade ni boccittama ha goddane heɓa hen ko ɗum musma woppo o rese dewgal mum biddo dañda ɗo sa sohli ɓinguel ma gara dara jaha lawol ma kono an aɗa rewe oɗo jamma e ñalawma subaka e kikit tan aɗa waɗi perturbe vie makko pour hol ɗum to pawɗa ɗum an woni holon Kadia hande ko Kadia dikko suudata ko noon mais laisse-moi terminer an kedi en ça se voit que famille kon intérêt ji quoi merci c'est la vérité hay sa wiyani merci ko ɗum woni hande jiiɗon waajo ko hande ganduɗon waajo mais ko min tan waɗatno ko min tan wonno gorko galle min kala ko dañɗon min ko min mata yijiti ɗum e ko kalta ɗo ko aɗa wulla aɗa haala mais so ɓiye wayno fonno waade ni mi yaltata e juuɗe ma
ngadde ko deftata e makko la faute c'est à qui mais j'ai ma sama ko ɓinguelem o jogui ko ɓinguelem o jogui femme c'est ma fille c'est ma propre fille joni noon aɗani ko jinni haala nde min garangalam ɗo ça n'a pas de sens addimi tan ko ɓinguelam par ce que min je vois que ni onon on jarani ni hay andude parce que kala ko no way an ko an waɗimo noon. J'espère que ma proposition a été approuvée. Béjabi? Oui, bonne nouvelle. Finalement, mon papa a accepté ça. Alhamdulillah. Pour 2 conteneurs. On va démarrer avec 2 conteneurs. Oui. Ok, les modes de paiement? 40%. Ah oui, ce sont les affaires. T'inquiète. C'est À bon. compte. À compte. À compte wonat. Total les 40% après vente, mi totta ko heddi ko. Oui. Ok. Et pour le nom? Pour le nom, on va faire nom de Poular. Ça aussi approuvé. Oui. Je vous assure que je vais mamie, il y a plus de 20 conteneurs. Si le nom est Poular? Si. Non, mamie, il y a plus de 20 conteneurs. Il a accepté ça. Alhamdulillah. Et signature contrat au commandé? La balle est dans ton camp. Je t'ai déjà envoyé les fichiers. Ah, ok. Je vais vérifier ça tout à l'heure. D'accord. En tout cas, je suis tellement content. Et encore une fois, je te remercie beaucoup. Parce que le Sénégal aussi nous yage. Mais le fait d'avoir confiance à Max Global Service, je peux vous garantir que on n'a pas une déception. Inch'Allah. Jono kaja aɗa ko yimi haalande min sino nano faama mi naata e galle joni noon ɓingalem jinmi toton kam somo waawi o nanga kanko uma so waawa o tottata kam ɓiyam ko min jibini mbeɗa waawi ñammide mbeɗa waawi jogade par ce que noon n'oublie pas que an a wona debbo ma en dañjani ɓinguel an arrête savoir ça non arrête mama aɗan ɓurtina min mi wona guiƴe bone yoni tan mama mbiyatnoɗa aɗa welna hande a holli kam vrai visage ma mbiɗa ko kajja min dum dérangani kam mbiɗa ko biddo joguiɗa mbiɗa ko min dañi fof ko an addi neddo ne liggo duuɓi bonno ɗum e seconde an ko ɗum mbadda ko ligginoɗa fof a bonni holno way wonno way ɗum waɗi goppuɗamo ko gabbotoɗa e makko hol fof ko gabbotoɗamo te gueɗel dimmel nguel ko biyam min jibini a ñamminani so ñaami ko minen so holti ko minen so jangi ko minen hay nafoore goto ala hen an ko bakkotoɗa aɗa wiya ko biye kala ko neddo waɗante ɓiyum an a waɗandu mi haalanma noon ay biddo ko ɗo wonata ya ha tribunal de la haye o ko biddo debbo ko yummum fawti fawi hen a ñamminani a yarnani a holtinani a janginani an tu n'es pas honte a hersatani kaja ay ko aɗa wayno alhaji perdude ni mimi heɗomi ga aɗani ko kalta ɗo ko a haala tan pour aɗa wulla comme ça mais ko kalta ala importance si ko mbiyata ko mi ñamminani mais wala galla temmiɗo ɗo joni somi tottimo o totto gorko mo ko ñamminamo o wanna ɗum tewu guertoɗe e ko way noon j'ai tout compris kaalisam mi natta e juuɗe moon par ce que mbeɗa andi ko ɗum jiɗɗo onon ko kaalis tan jiyaton onon guille ngala e moon ça se voit que nak elle a imité an woni référence makko an woni yummako malheureusement nak mo kawruɗo noon andi quoi jaafoɗa noon quoi mais de toute façon jinnon ko yiide ɓinguelam quoi an haala nde mettuɗo kalata non mais kaja hollam noddanam faamam comme jahowo min faala komo lijjitanima saka aɗa nelda kalis biye gorko makko ne ñaama gorko makko ko jogui ko noon ne yoni ɗum noon jeewadima daranima aɗa andi ko tintintuma mama uma dow yaltu bowal min ɓurma wonde capable sa anda kam won ko ganduɗa ni a ñakku joom tan way min ko kaalen ko mi haala ɗum a wawana hen hunde je comprends ce que je fais par ce que mbeɗa andi onon kon profitari on wona yimɓe a faami ko kaalen ko a wawa hadde mi haala tant que ɓiyam neɗo mi arade galle won tototal ko ɓiyam e mala so tawi mbimi ko yaltu gallam way yo ana wona neddo a wona baɗum a wona aɗa boninede min wona guiƴi aɗa faami ko kalta ɗo ko huko tawi ko ɓaddi yaɗam yeeyata ma andu ko min ɓurma wonde capable min ɓurma wonde balɗi way accam way mami jiilo haɓɓoɓe ma ha tiida taw ala ko mbawɗa hen ƴeew aɗa wayno allaji pertude ni vaut rien
bandi an anda holta mo yilima ni ha kemma an bolle puyde o ma tawam Sewo Jeena sa yi mi noddima ɗo wedde yewtidde ma sabu hannde ala mo mbawmi yewtidde so wona an sabu ɗeɗo caɗele ɗo keɓi ɗo honto yewtete honto yewtetake min ko wiyete ko kala ko bettuma wawma min aysta wayni mi totti ɗum ko tatanomi ɗum fayi jeere basko jaltuɗo min ne nattumi ga mbeɗa looto mi yehi ni ha puɗɗi memde ndiyam ko conoton ko conal ɗi kewi ko ɗum dartini mi lootugolam mbi mi yaha mi udditinoya on mi udditi en ngabbi enen fof jiiru ɗum guite men min ne bas yalte suudam de min so tawi mayde ne ɓattino ko mbeɗa wawno samde ɗon sabu Jeynaba min mataw hayso tawi komi bonɗo mata koye baske mbeɗa nefa ɗum kam saɗamala han mimi saɗamala huɗɗu mawɗo de dillinta dahin kam hono noon kam mbiɗa andi de image mumin jiyo kam yoɗani aɗa andi probléme ane ka Yacine aɗa andi image na haala hande no bas yaltiri suudunoni e comportement mo jogui o haala nde neɗɗo yedda ɗum weɓata de par ce que kono yaltiri ɗo ni min mi hul min oɗo debbo somi huuli noon imagine toi deɗ Ablaye no wayata e mum affaire o ko choc waɗi mum ɗum waɗi noon il faut anne pamanamo faman mu no feewi kono noon ƴeekalam paama noon ko famande mo joƴƴinimi ɗo ha hande ɗo ɗo kaldaten ɗo ko ɗum joƴƴinimi ɗo sabu kadi Allah kadi ne seedi kadi ko seede Allah kadi ɓuuri mawnude mbeɗa andi min ala ko mbatmi eyyi ɗum de Allah tan andi aɗa andi wonto situation tolnoto kam ko Allah tan andi ko heddi ko noon mbiyanmami ko sa yimbimi faman mu mbeɗa andi kay famande mo joƴƴinma ɗo kono kankone nde omo famanma sonno ko gorko goɗɗo wonno ala tawonno ɗone ɗo na hocci bagage ma kono noon mbeɗa andi jikku makko kono noon foof ya garta foof ko sehilam momi yewtide makko Jeynaba andudemi no wayema ko ɗum taki mi haalandema ko kalanmami sabu min ɗo gonmi ɗo ko wiyete ko ɓerdam nde ne heewi ala mo kaldanmi aduna hay goto mi haaldata nde wonno ko wiyete ko won kada heɓa hayso tawi ka kaalawo ne a moftat sabu honko haalete honko haaletake ko ɗum taki mi haalandema jinmi ko jewtuda e makko kaalanama mbiyama ko yii ko haydara wodani hen Yacine t'inquiète pas anen min ka ƴee kam ka sehilam min kala ko jiɗɗa mi yaari hen ka ƴeewtiraɗo moƴƴo mi yewtidete makko wonama nder oman nder t'inquiète pas min kay wallam he min yo heɗomi tan ala caɗele so heɗimama mi haalanimo wasta e nder haala ma woto ko faami hen ala probléme momin jewti minne ka giɗam eyi moƴƴi Jeynaba haalde makko momi haalde makko walla kam hen kay ko comportement mo yaltiri ɗo o kono noon hunde fof ma haale haala gaynoto fof mbeɗa yakorima hen no feewi noon inchallah kalda e makko que Allah nela ɗum de Sar Maimouna Chicken woni koto Amérique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirta dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire
noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e Sar Maimouna Chicken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dok e ko lelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. I have pasta, I have fresh fish, I have shrimp, I have smoked fish, dry fish, I have calamari. Mashallah. Onum nu ko mai sax do windo an bébé an wawno joɗade ha boy an bébé wa joɗade bébé ga cumi hade kete hede ya ha gongol tan mais an yo anen go jimi parce que vraiment normalement kam an ko kala ko wawi wonde quoi sa jogi caɗele walla an aɗa foti wawde haalde yam foti wawde min mi anda ko hollum ko gonnuɗa woni probléme ma bébé aɗa changé ɗum no fewi te mbiɗa huula sahaji mi wona ni wano no wodi bébé famni no wodi mbeɗa changé ma par ce que wona ni jiranɗa kam joni ko hollum bébé aɗa andi nenam konko am ɗeɓi dañde caɗele seeɗa e galle o te a majjani min bébé ko nenam tan joguimi so jaahi tan mi jaahat eyi nene joni ɗum noon a wawa haalande chaque jour mi namdo an ko hollum an nden mi nodduma mi heɓma an ni sah an tampinannono appel uji message uji joni ko min tampi mbeɗa wona ɗo mbeɗa stress mbeɗa rewe ma kadi sahaji mbeɗa wawi sikkude ni taw ka jiiɗo goɗɗo walla hollum goɗɗo bébé min mi yiya goɗɗo min ko andinti kam bébé min ɓernam nde sa sehi ɗum ko an tawarto toon hen joni pourquoi aɗa changer ni hen no andi woni probléme haalnam tan bébé mi haalnimama ko nenam ɗemno dañño caɗere joni affaire waɗi kam bouleversé e hooram nde bébé ƴewam ga an ko mbattani bébé kam famani rek quoi bébé wona ni mbandamo eyi joni yaafo rawi an jogot hanginen quoi vraiment wallahi bébé a yaafi min meeɗa wadni debbo wallahi eyi bébé yaafoni c'est normal par ce que andi a yiyani kam no mbawi a yaafi min kadi a yino mbami ha gayde ma waaw mi andi ɗum kay ɗum waɗi kam ha guede ma min nenne anan kala mami ko ɓernam de taƴƴi ɗum hande ko an tawat tonete mon namo bébé mbami yiddam hoto hangino hoorema hoto hanginam bébé ne t'en fais pas bébé moi aussi je t'aime hoto hanginam ɗo hangin tam acca mayi mbeɗen yahana ɗi bébé mayi dem ok bye edeede i ko kalɗa haala bas gardien o en kalditani ko miijiɗa e makko no gardien ko mbiyami hen ko tan mami ƴeewto tan no moƴƴi kono mbaɗani tan ɓooyi jidde fof mi riwanmo tan mi riwanmo maro ko yaware fi mayɗo goɓɓe i saɗa riwo kay ndiwata ko debbo bonɗo jafoɗa par ce que min Allah di andi kono ko jimi ɗo ko mbeɗa andi bas o yawaki yasini yaware nde ganduɗa omo naata suudu makko
e comportement mo yaltire nduɗo suudu mum koko kaɗo doole so wonano yasin rokkuma on doole o waɗata ɗum noon ko kalɗa ko musidɗo won ko ne woni gonga aɗa andi halpulaar en mbi so rewɓe mbaɗi durumaji caggal wuuro mbi worɓe on jaa natoya toon gorko sa wata gadɗa ƴeewa duruma no luggiɗa ndu joɗɗa ɗum kamɓe fof maɓe tawmo toon te debbo kadi ko mbaɗodi debbo kala nde gorko suusi ɗum kañum suusi ɗum hoore mum min nani kalɗa ko te ko ganduɗa hen aɗani haala ka wona bas wi ko kanko waɗi mo violé hi ganduma mo hattani ɗum de o jogui doole mum de yaasi par ce que yawaki mo de ko simple gardien tan wadde so dañi doole nadde suudu makko ko kanko rokkimo ɗum a haali gonga e sabu mbaɗa andi ko bas haali ko ɗum tigui woodi sabu kanko yimbo yo ar eyyi ko mbimi ko tan noon debbo ko mbarodi kala nde gorko suusi debbo ko debbo o rokki ɗum lenitere debbo ko mbarodi mawni sa kono noon mbiɗa ha wade ndeɗe neɗɗo no niɓɓiɗi de ko neɗɗo niɓɓiɗi min mbinoɗo min ngal baɗanal bongal oɗo yasin ma waɗ ba i baɗanal bongal ko waɗi ko kay ko baɗanal bongal so ƴettude gardien e an no poɗɗa e ngoɗo wuuro e no mbaɗa e ngoɗo wuuro e kilifa mo gonɗa o sa hulani a hersani ma won koma won ka waɗani min noon mi leloto ha jamma mi ɗano mi ronka ɗanade te ɗo yam par ce que tellement que affaire o no waɗimi équation e nder hooram he holno yaasi wawi waɗirde ɗeɗo gueɗe cew no bandiraguel am dewen ko mbiɗa ko min waɗanmo ɗum sabu min mboɗo jaaɓi haala ma min hawimi ko yaasi holno wawi waɗirde ngal baɗanal bongal ba i ko waɗi ko kay ko baɗanal bongal deɗo yam so ƴettude surga ma ƴettude gardien aɗa nanne nder suudu ma e an no mbaɗa e ngoɗo wuuro no mbayɗa yidde e horsinede aɗa teddina e ngoɗo wuuro won ko ganduɗa hayso neɗɗo waɗi ɗum kay hanani wonde e noon Dieynaba tinno hoto irtam hoto addanam caɗele ɗum ɗo mi yiiɗa e haala ka haale so haalama tan rafama no wawi artude joni joni so Allah jaaɓi mami ƴeew ko mbiɗa ko inchallah ha woni de min de franchement ko wiyete ko neɗɗo niɓɓiɗi ko ƴetten noon tan so Allah jaaɓi nani kalɗa jamma funtade ko hakkille ma funtuma e aɗa ko kalma ƴettu mbagason ma jatta gallo joni joni a good probléme ma an sonno ka dimo ano jotta ko ha wonde aɗa wiya yaltu gallo Amadou an ko woni Amadou accu jambour o wona dimo Amadou yaltu gallo Amadou aɗa ko kalma yakoni haajuma Amadou accu jambour yakoni haajuma ɗum wona an foti ɗum wawde réglude Amadou accu jambour Amadou Amadou yaltu gallo an haala ɗum Amadou boy Amadou accu jambour sa an haala ɗum Amadou ay tara watta yaltu gallo frère yaltu gallo yaltu gallo bima yaltu gallo gañere boy gallo ay tara ko mata ko gallo boy an kalle so boy ko yaltu gallo boy Nimso Guilli what habe gido mother yaga want a nimsa Nimso Guilli what habe gido mother go want a nimsa I remember the jam sudam kon bonam de wo pan mode jam ogane wande jam sudam mudun kon jam sudum yidirum ko jawdi tan Sanani nimso wiya chakal golle de charanda wainaki da chudamo kanko goto winde mako Allah di nimsa gata jontado be burti kono gontuda ko ganyu gilli afeji bonande fo sahada hollitam
ahala nama oto ida ma iko jeba ma nyani nyabde budi mada nyande fo mi nyena hala chala daka mubodo kite na fe kala ne go poni bernde watakite po ma e carte reno serde nimsita inama nimsikili nimsete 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 mira we nimsete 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 mira we nimsete Nimso Guilli what happy kid the mother yaka want a nimsa Nimso Guilli what happy kid the mother go want a nimsa I remember the jam sudam kon panam de wo pan moteja Ogani one day jam sudam mudum kon jam sudum yidir go chaw de ton Nimso Guilli